tabital pulago hoore mum hande ɗo yara ɗo min goni koye hesɗitinde tabital pulago miijo ngo e fof muɗum firtati min gadda goɗɗum ɗum woni ko min ummani joni wawa wonde ko wonno ko ɗo ina nane tan tawa ala fof nafoore inde nde union européenne foti andude tabital pulago oni ne foti andude tabital pulago o yiyano foti andude tabital pulago fedde arabeɓe nde no foti andude tabital pulago ko leñol ngol tolni ɗon ima leñol ngol ɗo tolni ɗo fedde daro nde wasa andede beela kañum arda ni leñol ha sikke mataw leñol fulɓe kam waɗani en arabeɓe mbaɗi ndi ndenti ha mbaɗi hoorejo goto walla ndenti ha mbaɗino union européenne waɗi ni walla goɗɗum mais ɗum il faut que yalte leñol tabital pulago so woni ɗo wonko dillata e leydi heɓen dane mabɓe nanete so hoorejo o dane mum nana ko ɗon yo iwɗon tabital pulago international hoore mum ni no fulɓe mbarrate ni no tampinirte ni no mbaɗirte wone gueɗe so tawi konngol mum nanetake oni nanetake e union européen wullitaki ɗum hay nokku avocat ji noddaka kolla journaliste ɓuuri mawnude aduna heɓe noddani ɗumen kolli ɗumen ɗum ɗo ko woni tawi ko kamɓe keede ferande ñawde tawi ko kamɓe keede gonga oɓe totte gonga mabɓe tawi ɓe mbawa ɗum tabital pulago wodata d' accord mbaɗa andi ko ɗo mbaynorto ɗo henne mana certi ten e ko jogomi mi namdade soko tawi hande ministre de l' éducation ko pullo joguiɗo enseignement supérieur ko pullo hay joguiɗo manan radio télévision national ko pullo hay président de la république ko pullo eywa soko tawi ha hande oɗon keddi e woytade mi anda janggo leñol moɗon hande ɗo ɗo yarete hol message fort mo paruɗa e ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui leydi ndi tugude président ma yetti ministre de l' intérieur et ministre de l' éducation ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui affaire culture e communication saabu ɗum ɗo communication en jogui hen gueɗal so tawi aɗa jogui message fort manam mo paruɗa e mabɓe ɗum ɗo yooɓe dartin ɗum so wona ɗum janggo ne wawi jibinoyde goɗɗum ko hay goto anda Allah andi kawro hen 5 ans 6 ans 7 ans 10 ans hay goto anda holko message o wonata mbaynoroɗa bandiraɓe e Vindire TV émission Sénégal men message o wonata ko ɗum ɗo woto fijire leñol ngol e leƴƴi gonɗi ɗi fof foti woto hay goto wina ƴetta leñol ina jingana leñol e dow leydi gotiri ndi ko onon tan goni ɗo ko onon jogui ɗum ɗo onon mbawi ɗum ɗo ko onon heddiɓe ɓe so tawi woodi ko muusi ɗumen on ballitta ɗumen leydi ndi gila ndi fuɗɗine dañi indépendance won leñol gotol tan keɓagol gila e tubakoɓe laaminoɓe ɓeeɗo ko ɓen towi ɗumen goppi ɗumen doole kala laamiɗo garɗone kadi rokkaɓe doole ha ganduɗa doole ɗe ɓe kandani hen ɓuuri heddiɓe ɓe saabu ɗum ɗo fotani wonde ko ina wota neɗɗo ronka hay wiide kam wota tooñam wota wiitam noon wota tooñam saabi Allah hay ɗum ɗon neɗɗo huula ɗum wiide mais joni ɗum ɗon so tawi en gari ayi ɗum ɗo ko yahata en adda hen enen goni président enen goni ɗum ɗo fof ne hersini boom ɗum fotani hen tawde en boom hay so en gonani président en gonani ministre en gonani directeur programme walla directeur télévision hay so en gonani ɗum ɗon eɗen ponno jogade droit tan sen mbi ɗum ɗo wote wiite amen noon mbawa sen wiyede noon ala ko haalino ɗum kalata ɗum ɗon foof so renaki tan wonko addoyta